اشتاقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع وسبابه آسف. وعن ذلك ابن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب. قالوا: كيف ذلك يا رسول الله؟ قال: مر رجلان على قوم لهم صنم لا يجوزه أحد حتى يقرب له شيئا، وقالوا لأحدهما قرب، وقال: ليس عندي شيء أقرب. قالوا له: قرب ولو ذبابا، فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر قرب، فقال: ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل، وضربوا عنقه فدخل الجنة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا ربنا. أنت الذي علمت آدم عليه الصلاة والسلام وعلمت جميع الأنبياء، فارحمنا برحمتك وعلمنا من فضلك، إنك أنت العليم الحكيم، إنك على كل شيء قدير، إنك أنت البر الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنجت يلا شيء لتجر باني لو كونوا دين هاي استين قوكتي جميلين لطلب العلم هذا بتلقاندل بهذا ما جتوتيتك وورتك ساري ماكو ولا ببلكو قال ماكو. النبي من محمد صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح عن أبي الدرداء رضي الله عنه ننبو أصاب ويندود بجمع حديث جلول لي بلاتي لبو إلى درجة التواتر كلك وألا شنيد التجفة ندبتنا قدما من يابوي leɗɗe maaje dabbaji kala hunde nde Allah tagi fuu nde ɗo nde wiyete nde tagade kam fuu nde ɗo waɗa ɗume la yastahfiru li muallimi nnas wa li talibi lilm. kala ɓi adamajo gurdira o ɗaɓɓita andal walla o jangina andal laatingal lamgal ngam Allah ceniɗo dow ɗatal annabijo men Muhammad ibne Abdillah sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. la shakka hunde man nde mawde jamum ɓi adama hani tinta anda moƴƴere majum. moƴƴere man kayre nden waddata bi fadlillahi bi qudratillahi barakatin min alsamai wal ard. kayre nden sankititta jam alladina amanu walam yalbisu imanahum bi dulm ulaika lahum lamnu wahum muhtadun. allahumma jalna min alladina amanu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم اللهم اجعلنا من المهتدين. اللهم اجعلنا من الذين يسلكون طريقة رسول الله واجعلنا ممن يكونون معه يوم القيامة ويشربون من حوضه يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نعمل بعمل الفاسقين. اللهم إنا نعوذ بك من أن نعمل بعمل أهل النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نعمل بعمل أهل النار. اللهم قنا عذاب النار. derrade en tittinore moƴƴere mawde jamum hani moƴƴere man faaminde nde weeti pat ɓe bawɗe Allah en ɗon ngara jalɗira nana darseje janga kutubun ilmiyatun mufidatun. derraɓe to en mbi en gaɗan lissafi mi accani on lissafi man komojo nder men pat huuca to huuci ɗo dagam ko puɗɗuɗen janngugo kitabu tawhid ha garɗen darsere hannde limanon en ayaji noye jannguɗen ɓe hadiseji noye jannguɗen kam aya yani ayaji no gasna ayaji capantatina ayaji capannayna hadiseji noye sappona hadiseji no gasna mumkin ɓi adamajo loro lima laara hada min fadlillah. o jangi walande aya man ka wolwete ka saalo ha kaset o jangi ka kanko goɗɗo wolwi ka illa o andi ilmun an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. hada fadlun min Allah, ɗum moƴƴere daga Allah ceniɗo. wala taki o jangi quran hakaza be ɗemgal bannin, innama o jangi li ajlillah li mardatillah li ibtigai wajhillah wa ala tariqati rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. ɗo moƴƴere mawde hunde jamum kanjum woni tariqatu ashabi rasulillah ɗatal sahabu en annabijo en nande haɗo nder darseje meɗen. abdoullahi ibne omar o wi duuɓi jeetati hoocimo ha janngugo tafsir suratul baqara tan duuɓi jeetati abdoullahi ibne omar
قرنا عند الإمام مالك بفروش مع عبد الله بن عمر عن مالك النافع عن ابن عمر سامقت موطأ الإمام مالك سند قردا قدرقو كان قد موجب من بيبو السند الذهبي يعني السند بنا اور سند من ولاكو يتنغا ساها وسند يجيبو ngam dume ngam ilmu ahli المدينة دلورو إلى عبد الله بن عمر علم عبد الله بن عمر علم عمر علم ابن مسعود علم أبي بكر علم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الله وإن تكتب الأسل لا تنقل قلبي ونجابي توكينغم بمن كبرت الخير بتدنقل بدرجة جميع تسنكتوا أماتور من ها سلاج من ها سلوج من ها سناج من الله فهم من دين من فهم من لا تتمجدو فهم من لا تبوتو ngam Allah tendowi to yidi bi adama wala yifidal ma ko irin nannungal banni Allah fi hadithin sahihin روى الأئمة أئمة في لنا كان حديث من عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه وعن أبيه نعم موجود مثل ذين حديث من عن معاوية بن أبي سفيان حديث صحيح نعم يا شيخ من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين بارك الله فيك ونفع بك عندي أبو درسير من جرابه بنانن جرابه من جنغنين قال محمد بن عبد الوهاب إمام موجب بوجبيته محمد بن عبد الوهاب التي نهنهم ويردهم جبل مفود ما كوكم والجنة وعن طارق بن شهاب أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قال طبعا دسر من إنسان إن درك دو حديث علي بن أبي طالب في اللنين حديث من بكوج موت إني الله هدي ودقري الله تبتني وي النبي جمهور قطهن دور درمان بوبت وهنا نك نالور دقال الله شنيدو نالور بو أندا ودو جايهن الله شنيدو ودو جاي فونيك الله شنيدو دم كوج ده مسألة والأرن الهارة هرسي دو مشكلة جدوب دي جمهور ودانجي نبي بادمين مسألة والجدا والهارة يدو قصارين سيني inan go saro en hudgo baba goddo hudgo dada goddo hudgo mama goddo hudgo bappa goddo hudgo yani kala goddo biete do saro goddo kam batta hudi saro goddo ba hudi saro ma banni jomirawo men teddiro bangi do wi annabi jomeden andine mas'ala wal tadabul boderabe mas'ala wal kimmidini gol kangol bo la shakka annabi jomen muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam kulli inha mas'ala wal majumman jomirawo men teddiro bangi do onali o daytinan ha hinnaye mako on balluɗo toñotoɗo sawa an o toñake gal dunya walla o toñake gal dina toñange gal dunya ma o ukko hakkeji ɓiɓɓe adama en o jabta yimɓe o zambo yimɓe o ñama ñamali yimɓe goɗɗo ko ye ullimo wawata jabtugo hunde muɗum o toño yimɓe no yiɗi pat yimɓe mbawata yettugo hakkeji muɗumen ha mako jawmirawo meɗen holli oɗo ɗo kala ɓi adamajo balluɗomo ha tata o hokkita yimɓe kuujeji maɓɓe ɓe laabi ɗuɗɗi jamum jawmirawo men wi naalore tabiti dow maako haa ɗo paameten diina men islam harmini corruption harmini riswa duuɓe ujunere ɓe temeɗɗe nayi ɓe capanɗe tati e gelle ngam hunde man nde wonnan ummatoje ngam hunde man nde ittan barka yakeji yimɓe jawmirawo men solni hiitotoɓe bo ɓe kakkilana ko allah wi naam jawmirawo men wi annabijo men mouhammad sa sallam ta jokkiran fasiki en avocat ɓen ɗon mbiya avocat jotta kiitaɗo en tawan avocat dagiɗoma islam fuɗɗiɗo wala takun lil khayinina ngam na kala ko mo joppaɗi ha tawi a hujja muɗum yeeso ɓiɓɓe adama en yimɓe temere ɗiɗi ɗo ujunere ɗo kawti ha suudu kiita ha tribunal ha justice goɗɗo feere wawata wollugo yeeso yimɓe ko woodi hujja mawɗo man ƴamimo juge man ƴamimo o wawata jabago hunduko mako wawata wollugo yeeso yimɓe kanjum derraɓe sahabu en jurɗon ɗo mari avocat ali ibnu abi talib ɗon mari avocat o yata babal kiita kanko ɗume waɗi ngo wi babal kiita pewe ɗo ɗuuɗa ha toon fasikaji ɗo ɗuuɗa ha toon goɗɗo wala gonga wadda ɗerewol fo naam o woodi gonga mako kam amma oɗon no wiya derɗi ko biyeteɗo aqilu ibnu abi talib avocat mako ha o mari muskila foya o défendana mo intérêt ji mako o wiyanamo hujjaji mako annabijo bo allah wimo foti daronoɗa yogga nder sahabunaɓe mbawata allah ten ɗo hollimo wimo amma tata huwan fasiken to goɗɗo wari wima o fewan o yiɗi a o zambo ballitamo to zambake goɗɗo man on tendantede man wala takun lil khayinina khasiman kanjum derraɓe julɓe
silamalolum dina timmidikka kawaddani ɓiɓɓe adamen gurtorgol ha ngenam maɓɓe gurtorgol ha yakeji maɓɓe kospe nan ɗon ha lesdi men jotta kuje jur goɗɗo feere wawata janngugo ɓe français goɗɗo feere wawata janngugo ɓe anglais amma woodi yimɓe jannguɓe ɓe ngoodi licence ɓe ngoodi maîtrise ɓe magistrat en ɓe gurtaki a enam ɓe gurtaki a kada hada ilmun adilare ɗon ɗaɓɓite a lawol man fa aynama wujida al adad fa samma wajhullahi fa samma wajhullah azza wa jal a yana biro avocat man mbiyamo wane nda muskilam kaza ɓe kaza to gongama a yoɓanmo droit ji maako a wi'anmo o windan o ñande darago yawo daro o wolwa dow inde maɗa o heɓtani hakke ma hada mimma yuhibbuhu llah hada mimma yuhibbuhu rasulullah sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ko allah wañi kam o waylitane kalluɗum ortane boɗɗum walla bo goɗo ɗo jogi boɗɗum o habda ɓe dabareji ɓe fale o fewna ko oɗo man wi ɓe wawgo haala allah cenɗo wi ɗum kam harmini ɗum kanjum allah cenɗo waddi ha hadise ol ngol ɗon derraɓe julɓe kuje garɗe ha hadise ol ɗon chaque jour ɗe gaɗan kuje nayi ɗo markasiya central ha ngenam ɓiɓɓe adama en kanje ɗo hirsugo kiitaji ɗo tum journaliére keeri ñiɓaalo cadastre haddis wala haraj sens interdit je mbiɗen umur kabira hayatum yawmiya fi hayati nnas annabijo men ɗo allah nelimo a wo'itina ngendam ɓiɓɓe adama en fi kulli zamanin fi kulli zamanin wa makan naam oɗo huuɗi baba oɗo ɗo kasir fil yawm wa leyla huuɗa naal kabir oɗo ɗo to a yaani yimɓe ɗon jokkirgol to yi ta yakkilitoɓe adama wata maitrise ago annabijo jullo to a tikki wi audu billahi min alcheitani irrajim sottu babal man ɗo feere wata muygo nayi o huuɗa goɗɗo man goɗɗo to huuɗimo o tawa o hutto fayinta bo la ɗo goɗɗo huuɗima huwa jahil amaluna suwa ti jahalatin ta hutta kanjum annabi to goɗɗo ɗo suumi goɗɗo huuɗi ɗum goɗɗo wiya ɗum ana sa'il alaysa kadalik falyaqul inni sa'il kanjum hirsugo ngam tana inde allah to weeti ɗo yimɓe ɗon jata buuden jeeƴami a luumo gortolele gortogal ɓalewal gortogal boɗewal gortogal dane kadir fi hayati nas kuuje nayi je ngari a hadis o kuujeɗe wala ler kuuje man ngare fi hayati nas hunde woore bo pat la'ana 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 allah la'ana allah la'ana allah la'ana allah la'ana allahu man awa muhdisan gaɗɗo bid'a ɓe ballanɗo gaɗanɗo bid'a jawmirawo naali ɗumen bid'a ɗo waɗe kala ñande nder juulurɗe yaasi haddis wala haraj man ahdasa fi amrina hada to en giɗi famgo muhdasan ɗo derra e moddiɓɓe men mbi loroɗen ibnu usaymin rahimahullah o wi loroɗa ها حديث النبي الذي أخرجه الإمام أبو داود والإمام الترمذي إمام الترمذي حديث حسن صحيح النبي إياكم ومحدثات الأمور لعن الله من آوى محدثا إياكم ومحدثات مرنتين بفضل ها كوجة مي وداي من يمبرونغا دي سانغاريري on faabiɗo faddaniɗo ballitiɗo gaɗowo bid'a لعنه الله عز وجل مسألة وتتبول لعن الله من غير من على الأرض الله نالي on gayriti ɗo keeri lesdi bo nde weeti fuuto aya kiitaji ɗo jokkirli ɗon doman haala ngot kafeere duuɓi coɓi haala ngot kafeere duuɓi sappo haala ngot kafeere allah andi duuɓi noyi keeri ɗo hunde gaɗanɗe nde weeti fuu yo kanjum hadise on ngollo derraɓe akhrajahu l'imam muslim ɗon nder hadiseji mawɗi jamu ma ngenam julɓe hani ɓe gassotira ɓe paamaɗi ngam ɓe dayto ɗatal jottinan ngal ha kuuje nayi ɗo ngam kuuje nayi ɗo to ɗe ɗon ngana pat naalore ɗuuɗan dow duniya to naalore ɗuuɗi daga allah bo barka famɗi tan ha yakeji ɓiɓɓe adama en allah jarribotoɓe ɓe ñawuji allah mumin en ma allah wi jarribotoɗum e moƴami luttuɓe yimɓe yeddannoɓe allah malaikajo goto estaɓe ɓe wilo woto dilliraɓe ha dow wartiraɓe ha lesdi nattinaɓe ɓe fuu maɓɓe en nanɓe samudanko en ala fodalle samud en nanɓe ad en nanɓe ahlu madiyan almutafikat en nanɓe qawmu lut en nanɓe qawmu nuh en nanɓe qawmu ibrahim ɓeɗo pat annabo ndiya maɓɓe amma wawan allah jippini yangadaji dow maɓɓe yangada bo na sey to allah na sido goɗɗo mayi de woni yangada goɗɗum kam ma ndikka mayi ko ɓuran dow luttugo hakaza ya mashayikh yo kanjum mbiya adama yo jullo ko moyjo nder men pat larto yakeji muɗum ha masalaji ɗo sabani de ko nadhul fil hadith ɗo mi daroto minti gotel walla ɗiɗi ha masala wol aran haala hirsugo
hirsugo ɗon mari noone ɗuɗɗe jamu fi shar en tappiɓe dow masalaji ma dartere salide Allah tendo haɗi annabijo haɗi hirsango tana Allah jayid amma jotta mi wiya koɗo wari ha mi soodi mbalan hirsi koɗo ummake wari ha jayid walla bo yimɓe ngari am vacance saare am ɗo nde mari yimɓe jour accu dow mi sooda kusel tumɗo amma to mi soodi mbala ɗo ɓuran économie jayid koɗo ummake war daga daayi ɗum jamum ha am jangal man o hootimo wakkati o tedduɗo o mawɗo en do mi yam soda kusel noon ɗo yani bana mi ustimo baler accumi soda mbaala noon mi hirsa min bab karami diyafa mi heeɓi ɓinguel mi yam soda mbaala mi hirsa mi heeɓi ɓinguel gorgel to a be bawɗe ma nabi joye baali ɗiɗi saabe nabi ɗon kirsa baali ɗiɗi marɓe peecamre nder maɓɓe to ɗum ɓinguel man gorgel ngam ɗume lizakari mislu fulɓe mbi to a heeɓi gorko a ɓesdake to a heeɓi debbo bo a daytake kada yakulu silati laysa kadalik Allah toñaaki debbo haa ɗo ngam debbo ɗo to mawni ɓe ɓagan mo ɓanguɗo mo ɗo kañum bona ɓe kirsani ɗum ɗiɗa laysa kadalik debbo ɓagan debbo na la ade musiba gorko ɓagata debbo idan debbo bo ɗo hirsane gootel ngam ɗume o daytoto baaba man o ɓesni o seedan baaba seedan ɓe ɓinguel man ma alwaqt o dillan ha goɗɗo feere ɓeyago ɓesdorake ɓe man manadi hayatuna shariatu waɗi hunde fof fi hayrun kathir lilbashariyati jamaa saban masala ɗo feetingo ka fi surati nisa bi idnillah ha ndon guuji to Allah cenɗo mooyi allahumma waffiqna ya rabbal alamin allahumma ahyina نترى تبقى بل من أكيد جنجن هذه الآيات ونستفيد منها فايدة تولنها أن الجومرة ومن أندني النبي من محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أهرسني إنجلما لا يهواني أهرسي لو فاتم كل دقيقة أهرسي أما قام الله كيف سراكم كل هذا تصبح لله إلا إن الله وكذا كيف سراكم أني بسارة أيدي إن بتايم بهانغر هاما ngam a yiɗi saare a huuci fattude man a yiɗa invita yimɓe man ngara ha maɗa saare man ani ɗume ɗum miɗi wiigo ay ɗo ɗaɓɓita officialité a jotta kam a warti a goɗɗo fattude ɓe maɓɓe masala ñaani a soodi mbaala a hirsi walla nagge a hirsi to cooda kusel noon ɗo ɗum dépense acci cooda hunde timmidinde noon kirsa ɗo wona yimɓen ɓe ngara ɓe ñaama hada jaidum fi sharia تجيد في الشريعة أيضا بالا أيضا نكا أيضا جيلو بكل شيء ودي سورة دي قد فيري بها النياجي قد له أصو دي ساري وتمني ولو هيرسا أبو عبيد الله تندو هنو موي وقريشين كوين غدا نقويما تبشو دي ساري هسري ولا بنسان ساري هسري له بكيرسا ngam hulgo ginnawol woodi je ɓe kirsata dalla saare hesre ngam hulgo seyɗan ta woodi seyɗan wol ɗon ha toon ɗo ngol fiɗamo walla ngol ɓorno ha debbo maako ha ɓinguel maako walla saare man tande wartane nafaymo to ɓi adamajo jaɓi ko buude en sankititta wane a soodi saare hesre sey janga qur'an ɓawa man hirsa hada haramun fil islam amma hirsan ngam a ñamna yimɓe kam to andi ama ñamna yimɓe amma mi hirsi ngam ɗume to mi hirsini hay jotta kam mi ɗano tawa saare on bello to mi hirsay bon ɗo hultori noon yo ɗo ɓuure cinko ɗon no ngaɗa ɗum ɓoyma to ɓe dusi iyam man ɗo ginnawol seyɗan man warani yara iyam man yerdo kadi jotta ka wala probléme kañum goɗɗo gaɗanɗo ha o nufu Allah hisnamo ɓe iyam man ɓe kirtetega man ɗo o jaɓata hirsugo ala batuwa o hirsata bo walla o soodi hunde man amo hirsude ha so wiya kay ha saare am kirsanmi a ƴiyam rufa saare man lan yanala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu hirsugo je kaɓɓolluɗen ɗo pat ɗum kuuje giɗaɗe noon lay hamata wala seeɗa hirsanna inderi a heɓi ɓinguel lebbi jeenayi debbo ma hande kilo janggo ni ha Allah yettini a yoɓi maternité o dañi hayru ka waɗina gam goɗɗo bona jaaɗo dañayi ɗon ɓinguel an wurtaki walla debbo en ma o mayi ɓe ɓinguel ma a wala ceeɗe a hirsanna
kuje ɗo pat kuje hiɗaɗe amma je mbiyanmi on rubgo iyam ha saare nga ma hisa seeɗan ɗo goɗɗo o ñiɓa Allah o warta ceede man ma o walaɗe amma ɗo kam ko ñamande so hirsano fewru fayam no kanjum sankitake ha ɓerɗe ha kiloji ɓiɓɓe adama en kuugal yata sey ɓe rubgo iyam maana man ɗon mari subha asli man bo ummake daga zamanu Quraysh kanjum maɗo ton ɗo tiftora darsere men ɓoyma gadduɗen haala ahadullah imma o wi ko Qurayshin ko en gaɗanno ɓoyma aba sahabi jalil nder sahabo en o wi o pamarono o nasti islam amma o ɗon yiya ko babiraɓe ma ko gaɗanno o wi baali ɓe mari walla geeloyi ɗo goɗɗo daro nder baali mum ɗo sufta mbaala tan o wiya mbaala nga ɗo kanga lutti baali luttuɗi o soratanga ma kanga o hirsatanga ngam to sori ngani baali man taƴan walla nayi mako man ɗo ɗi timman o wi babiraɓe ma ko ɗon gaɗa banni inde Quraysh aɗo sahabi jalil o wi nder kayefiji ko hollata famɗugo hakkiloji arab en ɓe Qurayshinko en bo suundu falto nder ladde wara ñaama mbaala walla nagge walla ngeeloba je wi hoorewa man acca tampuɗi goo fu kanga hokkatani sa suundu wari ñaamiga kadi bo yo wononi o laara ɓiiga walla fotanga ɓe maaga o joƴƴitina ngaɗo fay o joƴƴitinanga babal gaya fay ayna Allah azza wa jalla ayna rabbul izzati jalla jalaluh yo kuuje banni e nasti aqidaji ɓiɓɓe aɗen min zamani Quraysh kon bo kooti ɗum indal yahud wal yahud zaman Ibrahim ɗum ɗonno zaman nu ɗum ɗo egga kanjum kuuje man pat e kawti ha zaman men e ɗuuɗi ɗo mbar jaari men ɓuran ɗuɗgo ngam jarriboore men ɓuri ɗuɗgo enen ummatu Muhammad ibnu Abdillah goɗɗo nasta saare o timmina hunde heɓa ɓinngel maako walla hunde heɓa debbo maako na ɓe mbiɓe mo hirsa o hirsayna wala ko ɓe mbiyay mo hirso sali hirsugo hada mawjud fil umma so yinde hirsugo ɗo waɗi ginnawol yi ko yinnitake walla kugal ma ko ɗo yanon darake e mbinoɓe mo wane to a soodi saare esre sey kirsa amare nde a hirsay a tawi nde a hirsay ñaw heɓima nde a hirsay ni kabir tawa goɗɗo feere ya sañjita pusa mahol man waɗa dammugal bogal kote feere fayi ko teɗo kanjum waddi masibo waɗangal kote feere fayi yo kathir min hada mawjud en ɗon gaɗa ɗum ha ngendam meɗen en anda asli kuuje man toyɗe gurti kanjum ɓurnal fu leɗɗe ɗe cottena pharmacie ɗo to en cooɗi tawen ɓe ɗon mbindi ɗerewol a tawan notice ɗon ɓe andinte hunde man no nde wara ɗume hawta hada l ilm kuuje loƴƴiɗe je ummi daga zaman Qurayshin ko en ɗo bo pat goɗɗo gaɗanɗo ɗe wiyatanga ɗume watta ɗe wiyataɗo to ɗe koota ɗaɓɓitanɗo ɗe bo ɗo ukki banni noon ɗoɗɗomɗa amma o heɓay ndiyam laɓɗam nde weeti fo ɗo yara ndiyam kalluɗam noon nde weeti fo ɗon ñaama ñamdu expiré annabijo yottake ɗo kuuje ɓoyma kam pat mbaat noyi o wino fi hajjatil wada kala kuuje jahiliya fof mawdu'un tahta qadamaya mi yaaɗi kuuje jahiliya pat expiri ko moye hooti kuuje jahiliya waɗi oɗon ñaama ñamdu je ñoli timmi oɗo yiyara ndiyam je mari salté oɗo yiyara ndiyam laataki teniɗam ndiyam laataki laɓɗam laataki ɗam ba mbiyete ndiyam snake be ndiyam minéral ndiyam ɗam pat majam ɗam filtraka ɗam dollaka ɗam woɗɗitinaka a yari ɗam si foyit kana heɓete kam hada fi dunia nde weeti fu tampere kam ɗona ɓanndu ngam ñaw nasti nder iyam bo kanjum ɗum Allah waɗi timbata ɓi adamajo harakal insan yaadu iyam man bo ɗon je Allah waɗi ngam to yaadu man waylitake ni tawa goɗɗo ñawa wakkati feere mbiya se ɓe itta iyam ɓe ngatana goɗɗo iyam feere inna lillahi fi kulli cheyin aya tudullu ala annahu wahid yo se pintanen masalaji ɗo a hirsugo men ɗo anniya ngam ɗume kirteten Allah fondu en Allah tabitina hadisewol tokkotongol bo derraɓe imam meɗen wi Muhammad ibnu Abdulwahab Allah hinnomo wa an Tariq ibn Shihab hadisol man ngol jaɓama ha sahabojo annabijo طبعا بيته طارق بن شهاب البجلي رحمه الله رضي الله أو رحمه الله عز وجل وقوت ندر لنيول بيتينغول لنيول بجيلة نسيطر جرير بن عبد الله البجلي بجيلة لنيول ندر لتي قلنا دي على الزيامة النبي جل وعلا زنين با جنور دي قلت وريس نفسي
daga wona sai annabi je be goddo tammi nastugo ne rimbe hayro nastan jotta tawo fa dakhala jarir ibn abdullah al-bajali ولا تكب من أجمل أصحاب رسول الله أذن دورت من أصحاب رسول الله خلقا وخلقا أيضا رضي الله عنه صاحب من فرود وخلق جماعة بودي الله شندو هنو الله شندو يرتو به طبعا مودي من اللوري دو قول صالح بن شهاب إمام أبو داود وناس أجيروا النبي جو أما وننايها ما كو حديث يجيروا قال وذا يعني قوله بالنبي جو وموضوع هوري بالنبي جو إذن هو صحابي عند الإمام أبي داود بيوغا إما يوغا إما إن بومي كاي أولاري النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم وننايها النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم كان جمع الحافظ ابن حجر الأسقلاني مولود دومودم هذا السر من بلوغ المرام وقوتن درمو بهونجو دي حديث يجيشيني تيمير بيقل توي حديث والني مواندا حديث والسم كم فوق baleri ma gol ma hektata do ma teles do kala fannol fanna be andiron der ray wala nanon hatta fitini wa dunya mo bandi docteur en don docteur en dum debbo ma non be biya sey be ce kam darta ko biya kay acce min mi daynan mo non ma ta so takula ko du ma ta panjiran a jabanan be ngam andal kabe wurete andu bandal amma gal dina kam sallallahu alaihi wa sallam لو ما زل عنا البدع ما ظهر منها وما بطن كان جمودي بوجو من أوي تتبتي وصحى بوجو وجيدو النبي جو طبعا حديث نقول لهم ولا تكين شاهي نقول نعم صحى بوجو كوتو إتي صحى بوجو موناني هامورو معنى من كانكو كموناني النبي جو ديريكت أما موناني صحى بوجو نندو النبي جو كانكو بو صحى بوجو نعم صحى بوين كمفت الله ويرزا كبه بيادي كلا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم ورضوا الصحابة عدول هم بكم الله ليني بتم لاري بوته أما من بما كم سي ليني فينا لارا أدالة ميدن أما صاحب كم فل ما ببلا الله سيدنا كبتمي ودي سيدورام أورد سيدورام الله نا فيش وكفى بالله شهيدا كان جمنون قادر بقربته والله أنا عندي كذي سيوان توجهك بس والله انتهى إلا الله ولي تمي ولا قد إلا الله شنو رب العالمين جل جلاله طارق بن شهاب وي أن رسول الله صلى الله عليه طبعا تثبتي ويا النبي جنا وصاب وجبون الوئما حديث مرسل بو نون نرنون حديث جتمبري قسم من أقسام الحديث الضعيف أما حديث من نقول ورتنا ما عند ابن أبي شيبة في مصنف ابن أبي شيبة بأئمة الوقت فيري أودو من سلك يقول عن سلمان الفارسي عن طارق بن شهاب عن سلمان الفارسي أما نهى النبي سلمان بها لمن مودي نبي لعل سلمان ننك عند أهل الكتاب نعم جيوتا من دور هند وند قصة زمن أهل الكتاب هذا مفهوم؟ الله فهم وين؟ يعني علوم الحديث وي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي جوي دخل الجنة رجل في ذباب ودخل النار رجل في ذباب غوركو غوتو نيروربه ونفسي الجنة كو ودي نفسي نمو الجنة كوغل غنغل ألا نفسي نمو الجنة والدليل بوبو تو غوركو أران غوركو دي بوبو نفسي يته سبب نفسي بماكو يته بو kuugal jaarungal mo yiite kuugal man bo be sabab mbuubu man noon mbuubu ngootu sabab goɗɗo huudi ɓe maago nasti aljanna huudi ɓe maago nasti yiite kaye fi wanna waɗe mbuubu bo enandi mbuubu yimɓe pat mbuubu ɗo hunde nen tastakdiru on no fuusi naftuuji ɗon ndaara ɗum hunde saltere mbuubu to memima itta law bubi to joɗake ɗo ɗo suula ɗo hunde a ñamatade ngam microbe mbiya ɗo namare muskida buubu derraɓe qur'an je jangueten ɗo Allah wolwi haala mbuubu wato Allah wolwi haala kondorle jawmirawo men wolwi haala ñaaki jawmirawo men wolwi haala cufi صفر المتعدد
rashin kan biyo deftere daga Allah ne ala mbubu Allah ni woni wa mbubu ɗum waɗi ngam kamɓe ɓe ɗon giya yo Allah ɗo suglani kuuje feere bo hokkitide yimɓe feere haru baɗo kul Allah ɗo mari délégué en ɓe wi la ilaha illallah ɓi adama kam waran délégué nga o tampuɗo o ɗanoto o ñawan o mayan o wejita amma Allah kam la tahudu sinatun subhana rabbina تعالى لا شريك له في عبادته لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا ولي مزعوم ولا ساحر ضال ولا كاهن كاذب ولا حاجة ولي تمو ها هم تنغو يمبي حاجة نا النبوجو نا ملائكة جو نا فيو جبه نا بودي جو نا شيرو وصروتها كو يمبي هاكو واتدو دنيا dañeteɓe mayanɓe riskanɓe hannde heɓanɓe hannde o sarwata ko yimɓe kanko watta ɗum o ƴamtatake ha ko watta bo goɗɗo feere duuɓi mum ɓuran o hokka mo yottaki duuɓi goɗɗo feere ɓuran wodgo o hokka mo woɗay ha tagaji oɗo jaggo o hokka ɗum o ɓurnanamo jaggo ana rabbul izza ɓaleejo daneejo goɗɗo o sendano o yiɗi o sarwata ko wala goɗɗo andi hikima man wala ɓe daña goɗɗo yeeso goɗɗo wiya ɓinngel ɗo mini dokkano ngel no gasre de ngel ɗo yaha l'école ande ngel warti ngel ministre hokkata ɓen Allah teddinimo ɗum maɓɓe jaribake mo minin ballitittamo de hanke o warti o ɓuran min jawdi hikka to onon ballitittamo to yimɓe noon dokkata kam na o ɓurtata ko ɓe tan yumkin Allah waɗata kuuje mum o sarwata ko o laarata oɗon rewa Allah jur o rewata Allah ngam to laaranno ɗum kam fir'auna heɓata duniya haruna heɓata jawdi abou jalin ñamata jaratano hufranɓe Allah ɗo ko berdiyam ɓe jaratano an baba to ɓinguel ma messinima ɓernde mbiya a fartimo saare voisin en pat gara kawta mbolwane ɓinguel am ɗo nanantayam ta goɗɗo ma watta jillena wani kay mi nastata haala ma ko ɓe ɓii komi ɗume waɗi kanko ɓii ko kanko dawranta ɓii ko a yi o ñamna ɗum o holɗina ɗum suudu meɗe yoɓata haya o limta kuje jur kadi bo o nanantayam Allah tagima mawninima attanima hakkilo ma yimɓe jurgal hakkilo hokkima jamu hokki a yettimo rabbul izza huwa arrahmanu sinanga mo hinnake en kam en mbawan yoggo wona derrade yoggomo yo haa ɗo ɓuraysinko en mbi a yiye deftere nde ɗo ni nde wadda haala buubi ɓe cufiɗo ɗume ɓurata ɗuɗgo mani nde o jawab alyoman buubi wacco buubi kadir Allah waddi ha buubi bo haala tawhid be shirk aɗo bo nafta chey inna alladina taduna min duni llahi lan yahluqu dubaban yimɓe je mbiɗon Allah ɗo sarwoɓe ɓe mawɓe ɓe tedduɓe ɗo e mbawata taggo mbubu ko annabojo wawata taggo mbubu ko goɗɗo rewa Allah de noyi wawata taggo mbubu lan yahluqu walla istama'u la ko to e patɗe kawti e ɓe ngoni fuu ɓe teddungal maɓɓe aɓe tagga mbubu ɓe mbawata wa in yaslubuhum dubabu shay'an to mbubu wissake ɓe hunde ɓe nangi mbubu man oka ɓe nangi Allah wi ɓe nangi mu ndangu to ɓe ceeki ɓe tawata hunde man kayre nde waylitake machine ji jura ɓandu mbubu la yastanqiduhu min da'ufa at-talib wal ala bishande dubab ɓuuri ɓuran ɗurgo nde ɓe bolwi banni ɓe mbi kaydi deftere ni nde wadda ala buubi ala kuugol ɗona kemtu ɗum Allah wi inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma fama fawqaha مثل الذين أما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم أما يتبقى دار الخاسرين nde buubi kam na jur Allah wi wonde on bolwi ala buubi hani wadde cufi bo cufi modi ɗemen mbi cufu ɗo mari gite nayyi
enen ɗo mari gitiri cufu ɓura en na jomirawo ɗon mari kaye siyata gaale makko cufu ɗon mari anesthésie ha nder mum nde anesthésie en jeeya ceeken goɗɗo jotta ɗo tefe tawi feere marwa fu ɓe mbi anesthésie goɗɗo goto watta anesthésie masalan o dilligal to ɓe keɓayimo kaja ani akala ani andal man ɗo ɗum mari haaji faamu jamu ngam jotta ɗum to erreur ni ɓiyadama seɗa nde yonki mum to cufu wari a ngate ko moye nder men am fittinoɗan haala cufi allah renen charri cufi to cufi wari a ngate wakkati ngu ngatete ɗo a nanata ngu ɗon ngate a nanata ngu ɗon tira iyam hama a nanata amma hidde ko ngu ngate ɗo woodi kugal cufu huwata allah wi annabi jowi cufuɗo fooɗa iyam ma a faare ɗon nder mum filtra ɗam laara ɗam nafanna ɗam nafata waɗa nder wakkatiyel man tawon hidde ko cufu man huwa ɗum bo tufete anesthésie ha babal man a nanata ɗon mari hidre muhaddir ha nder muɗum cufu man ko nder bawɗe allah senir hunde famarde ɗe giyata amma kadi jotta cufiɗo na duña ban sagli malaria lutte contre cufi qamati dunia kullaha hundel peetel ɗo tan allah waɗi ngel ɗon yerna en bonetel kakkilay haɗa wonde qudratullah idan cufu ngu fooɗa iyam ngu laara iyam man ɗo yargo man nafanna nafata to nafata ngu acce ngo dilla ngam ngu yiɗa iyam ma ñawna ngu kangu adi makhluqatallah kullu shay kala hunde pat allah ken ɗo waɗani ɗum kaye fi jangenam ɗo to ngu fooɗi iyam ngu tawi iyam man belɗum bana iyam men enen ha zone tropical iyam men belɗum cufi mbi la allah tema ɗabiya lesdi men ɗabiya ko ñaameten ɗabiya gaɗayani ha zone tropical yaani pani jur ngam iyamji men ɗo ko ñaamata cufi yiɗi ɗum cufu heɓata ɗum ha yaafi waɗa profitagal men ten kakkilay to ngu tabitini iyam man nafan ngu ɗo hakada ngu ɓesda anesthésie tawa ɓurnal fu goɗɗo sey to jilli ɓoyma to timmi bo a famata jawmiraɓe bawɗe mum bo anesthésie man ɗo to ɗuuɗi ɗo torran ɓi adama kanjum malaria ɗo ɓuran sida wakkati feere to ngu toɓɓi anesthésie man ɗuuɗi ɗo foti wadda difficulté jamu kanjum ɓurnal fu tawa to ngu dillini a nanan nawrenga kadi nane fu nawrenga ɗon kam amma je ngu tufi ɗo a nanata kanjum wakkati cufu ŋattata ɓe dullugo ɗo neɓata goɗɗo fina banni noon tawa kosem ɗon ngula hakaza cufu ŋatti timmi derraɓe hadi masala tawila allah fo ndu gewten ɗum fi masail ohra biidnillah azza wa jal jawmirawo men holli kala ko waddi a ɓuran funa ɗum hunde meɗere woodi allah ko waɗi ha maare ɗon cufu ɗon mari ɗerɗe ɗuɗɗe jamu derraɓe أشياء كثيرة مخلوق يعني عجيب من مخلوقات الله عز وجل تجادي فمر جديد دي لا سبب نسوغو غدو ييته نسوغو غدو الجنة me fayde jito den haala kado de hunde de wore non amma ni la take sabab nafsugo aljanna la sabab nafsugo yite moy jo fintiha maana min hadhihi almaani innama al'amalu wa innama likulli imrin goɗo feere juula o nasta aljanna goɗo feere juula nasta yite innama al'amalu shuf mbuubu aljanna dalla maago mbuubu yite dalla innama al'amalu wallahi binniya اللهم اجعلنا ويانا صالحا اللهم ارزقنا الاخلاص في القول والاتباع في العمل قالوا صاب ويندي وكيف ذلك يا رسول الله إنوي حالك أدو كلاسيا نلادو الله هندنا نودي كايفي كيف دو جي تعجب جي كايفي كدي مبوبو بوني دلما وقال نسي الجنة دلما وقال نسي يجي موجود من بيارو droit des animaux c'est vraiment ça حقوق الحيوان debbo feere nasti yiide dalla faatu debbo feere nasti aljanna dalla rawandu gorko goɗɗo nasti aljanna dalla rawandu haɗo bo goɗɗo nasti aljanna dalla cufu goɗɗo feere dalla mbubu goɗɗo bo nasti yiide dalla mbubu
ha dabbaji bo aljanna ɓe yiita ɗum keɓreten ɗum ha ɗo holli droit des animaux ɗon jokkititto dabba droit mum nastan aljanna mo hokkitayemo nastanide inna allah kataba al ihsana ala kulli en tammi famgo pourquoi noyi nastuɗo aljanna no hokkitiri mbuubu hakke muɗum birninda qala marra rajulani ala qawmin lahum sanam annabijo wi goɗɗo sa yimɓe ɗiɗo ɓe caali ɓe tawi ɓiɓɓe adama en ɗon keewi ha lawru nder labbi maɓɓe sanamun lawru bo bawigo lawru walla ndu waɗama ɓe lesdi walla ndu waɗama ɓe hayre walla ndu waɗama ɓe leggal sanam ɗon mari noone tati ɓi adama o desinama a bas ha lesdi walla hayre ɗo ɓe cehiɗe ɓe gartiriɗe dow goɗɗo walla leggal walla loope ɗo inde lawru sanam yimɓe ɗon mari fotowol yimɓe ɗon mari lawru ha yakeji maɓɓe ha ngenam maɓɓe la yajuzu ahadun goɗɗo pat tawitata ko babal man hatta yuqarriba lahu cheyan fotowol ɗilingol man lawru ɗiliɗu man ɗo sey to goɗɗo hirsani no hunde pat salata ko babal man gaccata ɗum saalu yuqarrib man qarraba hokki sadaka to hokki ɓe accamo salo to hokkay bo ɓe accatamo salo yimɓe men ɗiɗo ɓe gewtan nden haɗo ɗo ɓe mbiɓe dokkane lawru nduɗo sadaka kirsane lawru nduɗo hidde ko caloɗon babal ngal fa qalu li ahadihima ɓe mbi goto maɓɓe qarrib ɓaditinne ɗume ɓaditinɗo mbiya hokki lawruɗo nagge mbiya hokki lawruɗo mbaala to julde ɓe ceyorto lawru man to ɗum humtugo haajeji an kam a hooti mbaala ɗo a saake lawru man bo ɗum goɗɗo asli maako kam o maayi amma o ɗon rewa Allah o dewowo Allah tum o innan Allah o juulan naafilaje o toranto yimɓe o jeenata o yarata giya banni ɓe anndiri ɓe ala fi alil kitab to ɓe maayi ɓe tira photoji maɓɓe ɓe ndewa ɓadditinan mo hunde min acce caloɗa eno o wiɓe wallahi min kam mi wala hunde nde mbawanmi hirsanango lawru man ngam ɗume ngam Allah on kirsanteɗo Allah wi'ay mi waɗa ɗum mi waɗata ɗum kadi a waɗata ɗum ona o tedduɗo oɗon no torano yimɓe oɗon no wallita yimɓe gaɗɗo ɗum bo pat Allah ɗo hokka ɗum ni beni ɓe tokki ɓe mbi ko ɓe mbi ha ɓe cafti o wi ko ko marmi min kam ɓaawo man ɓe kabdi be maako chakullaw habdule ko hunde ko mbuubu bo wiile a hokki mbuubu o nangi mbuubu hokkira ko mbuubu an kam wiya hokkina anniya qarribu wala subabal ɓaditi ko mbuubu bo hokki mbuubu fa hallu sabila ɓe accimo ɓe mbimo sala kadi dillu salago noon a sey yiite o nastoy fa dakala nara nabijo o wi o hokki mbuubu de la ilaha illallah dewe bollandi ɗi o wanno aran kam geddal ngal ɗo tan yirdini dewe ma ko pat hada alhadith azim issaru makka jam wa qalu li akhar ɓe mbiye ɗiɗamo bo an bo hokkule bawaɗo hokki o wi wallahi wala ko dokkanmi hunde a gaay Allah ceni ɗo ma kuntu li uqarriba li ahadin goɗɗo no o laati pat mi hirtantamo sey an duna allahi azza wa jal a gaay Allah fa darabu unqa ɓe tawi dare maako ɗo bayigo kayyawa ile pofta inna allah gafurun mais probléme wiile noon ɗum hunde famarɗe mi hokki an kam sendirle ɓe maɓɓe o yo sendirtaɓe maɓɓe ɓe tawi dane maɓɓe fa darabu fa dakala aljanna o nasti aljanna terraɓe teddude hadis o longol on lorna en ila zamani sahaba wa tabiin masalawol ɓe gontidiraɗo ɗum masalawol kulnigol jamu waɗi ngol kulnigol imma jannatun wa imma woodi yoga nder ɓiɓɓe adama en gooto biyeteeɗo al-Busti radiyallahu anhu nder sahabo en goɗɗo lesdi yaman o yahudajo bo aslimago mawɗo addina yahuda bo te o allah no gasino ha yaman o wonno o nasti islam waɗo yiidi ɓe annabijo mouhammad sallah sallam annabijo maayi ɓaawo nde annabijo maayi
o yehi lesdi yaman ha maɓɓe goo fitina ummiya toon ɗume tammoto ɗon fitina ɗo goɗɗo wurti aaƴi o wi o annabijo fitina kam mbaɗa hawtan go Allah goɗɗo aaƴi wi o annabijo ɗum moyjo al aswadul ansi min bani ans goɗɗo gerdiɗo o annabijo nuɗɗinɗo yimɓe ɗo sellito geɓe ɗo oɗo wiya o annabijo o bo jeeɗo noon ɗum wata to jeeɗi tata wiya mara probléme ɓe maako mere ani kam kam wanginta bayna bayna ɓe bo mbangin noon mbimo a fewo an to ɓe gewti haala man ɗo wane kam wi annabijo sige ɗo waɗani ɗo yamɗitina yimɓe ni nanema aswad man ciirowo buudejo no nde annabijo mayino heeɓi lawol o aƴi annabagal aw jabta jawle yimɓe bel baba o wiyatamoyo nuɗɗinmi annabijo ɓaawo mouhammad aswad man ɗon nuɗɗini annabijo ka annabijo kam sabi utintan amma annabijo on ɓe koydata wiya ɓe annabo en ɓe ɗon nuɗɗini annabijo ka annabijo biɗo bola nabiya baɗi amma woodi ko hen siti ɓaawo man siba inchallah hakkiloji ɓadamen golla o ƴowni oɗo man albusti o wimo nuɗɗin anni rasulallah waliyadu billah o wimo ashhadu anna muhammadan rasulullah wa ashhadu annaka kadab goɗɗo wiyanuna mi hulan sa o waɗanmini sa o waɗanmini toon ko waɗima ɗo aljanna direct o wimoyo mi wiima seeda mi nelaɗo allah o wi mi seedake a fewo mi seedake a anda cuuɗini a faabata ko yimɓe o wi ɓe gadda laɓi ɓe gaddi laɓi o tawi o tawi o sakkini o wimo seeda mi nelaɗo allah o wi mi seedake a fewo o tawi o sakkini o tawi ɗo o tawi ɗo o tawi ɗo o tawi ɗo o tawi ɓanndu ma ko bat pete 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 haa nde ɓanndu ma ko timmi ɗo ma ko kam pat o tawi ƴiyam ɗo ila noon goroma ɗo dow yonki isaɗanir o wi ashhadu annaka kadab ashhadu anna muhammadan rasulullah o wi ɓe gadda yite gaddi yite ɓe ngulini o wina on jiɓe toni allah on anndi ɗo yiya ko gaɗanmi to ko giyan tawi gomoɗo to woɗayno allah nanngatam noon o waylitti hakkiloji yimɓe ɓan duña soggi duñana soggi kam to goɗo ɗo jogi baaɗillo allah hokkamo o heɓi ɗo o dilla dow to amma kotoje man wala to sunna doflake ɗum minti gotel e halas en dati fiche aswad ɗo heɓiɗi ha dilli dow yaman ɗo jawdi zakkaji mbaɗama ko ɓe gartirta yaman jawdi ɗo geeloɗi usine feele e noon nafiya mako goɗɗo to waɗ probléme wara o mema ɗum hoore ni jilli yamɗita wala jarni boore nde ɓe yiidayi mumin en ɗo tabiti noon ɗon nangi imana ko mum noon abou muslim el khawalani abdoullah ibnu suwab rahimahullah azza wa jalla ɓe ngari e mbimo woddi goɗɗo ennema abou muslim kañum kam nawi nuɗɗintaɓe ma kam o wi gaddemo o wimo seeɗa mi nelaɗo allah o wimo mi seedake a pewo min mi seedake a pewo yimɓe dartit noyi mbiɗa tema hakkilo ma ko dimbi accu ƴamtoɗen mo fay hakkilo ma ko dimbaki hakkilo maɓɓe kamɓe dimbi hakkilo ma ko dimbaki sam o anndi ko wiyata wakkati nde moussa yeeya firauna e mbi moussa na ginnaɗo moussa wi ɓe onon yinnaɓe mi waddi lekki yinnaɓe bo sawru ma koɗona lekki yinnaɓe asa moussa li yudawi l majanin nga o ñawda yimɓe ɓe tawhid ɓe sunna ha o ñawda ɓiɓɓe adama en o heddinaɓe hakkiloji maɓɓe laɓɓiɓe ndewa allah ɓe kula allah tan ɓe maccano allah tan annabijo mo imamjo maɓɓe tan abou muslim ul khawalani o wi ɓoɗo ɗo nde o semtata o wi mi yangitan mo yangata kami yangiday artuɓe ɓe maka o wi ɓe kuɓa yite jaye maɓɓa mo arteli ɓe kuɓɓi yite wuli damum ɓe kooci ɓe gaddimo o wi ɓe kote cakkina mo nder yite ɓe cakkimo nder yite
ɓe cakkini mo nder yiite oɗo jooɗi nder maage yiite wulaymo hada hadis sahih annabijo mbiɗo haɗel masala yiite ɗo wula wulaymo sam o wayli to caake yimɓe ɓe caaka yimɓe ɓe mbi yimɓe de kawti ɗon ndaara sen man ɗo komoye ɓe caaka ɗum yimɓe lumo dilla lumo ɓe ndi kugal maako yiɗi wonnago buude fumako annabagal maako caaki yimɓe law ha babal ɗo ɓe caaki yimɓe man yajjarde mawde ɓe puɗɗi yiite ngam ha o nastina kultorengol ha kala gaabotoɗo mo fof ma urikum illa ko ngimi tan kan joni boɗɗum ko mbimi woreɓo o tammino yiite wulan oɗo to wuli oɗo warti ndondi o wiya ndaɗo kala ɓi adamajo mo noɗɗinayi mo yerdaki yam pat bannina Allah ɗo yiyammi to Allah yiɗayam na nangatam nomin nastinami nder yiide ma non o no aran kam Allah wala ko waɗi mo wakkati o tammi o teggi o dilli dow Allah wiya derfamo wakkati man Allah ren en timmode hallude Allah ren en estidorago ɓe duña wala yagurrannakum billahi algharur innama alayatu dunya lahun wa layb wa zina goɗɗo ɗowtanaki Allah ɓe duña rusɗake no o nani belɗum pat ragare mako o nanan nawɗum ko o moy kaɗɗina man ka wala lekki duña sey imanako wala lekki maygo sey imanako mo nuɗɗinayi Allah pat ɓernde mum ɗon sakli noon kanjum derraɓe hannde statistique ha duña ɗo sa maɓɓiti a net a tawan ha to yimɓe ɓurtata mbartago dernier statistique ji ɓe mbiya Suède mbiya Suisse yimɓe ɗon mbarto ɓe godi ceeɗe ɓe milliardaire en amma ɓe nasta suudu ɓe pis koye may ɓe bunnuga ye maaya ceeɗe ɗon konte ɗo heewi calaje mawɗe les ndiyamji limousine kuji fuu ɗum ani kam na to a heeɓi en ɓur sangina mbiya soyi e ko waɗi goɗɗo man mbarti ɓe ɗo tefa ɓe Dale Carnegie yimɓe men jurhaɗo en janngi min ƴama ɓe inde goɗɗo man américain jo oɗon mari deftere inde maare ja'il qalaka wabda el haya accu mettamɓeram nastu nder ngendam wallahi o wiya nder deftere maako ɗo wala ko wurtinta yimɓe mettamɓeramji sey sonortirgoɓe Allah ila ɗiɓɓe fanolke amma o nuɗɗinayi deftere maako ɗo nde warti to goɗɗo yiya l'hôpital ji jurɗo e mbiyamo yaso deftere Dale Carnegie jannga heɓa nde ita yimɓe jurɗo cooda kanko go fajira weeti e maɓɓiti suudu maako e tawi o ɓiltake o maayi wa man arada an dicri fa inna lahu maishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati waɗi yimɓe man gatta banni ɗam kuuje tati ɗo ɓe keɓay jawab maji naneɗe paamen tan mi sarhugo ɗe mi salat masail min ayna ila ayna wa limaada dagam toy haa toy ngam ɗume daga toy haa toy daga toy kam avant haa toy bo ha yeeso ngam ɗume bo kuuje tati ɗo man kessay réponse o alji tan mi sarhugo ɗon bi idnillah fi durus bi idnillah kathira tan mi wargo inchallah kanjum yimɓe woɓɓe feere nde jottiya banni amanu bi rasulillah wa dakalu fi dine l' islam tawi a toon de'itiggo woni abou muslim el khawalani nde ɓe caaki yimɓe o lutti feere maako o wi gurtina hemo ha yiite man yiite wawa itti ko ɓoggi maako de ɓoggi je ɓe kaɓɓirimo ɗo yiite ñaamay ɓoggi man sakko ñaamamo kanko goto nder moodiɓe julɓe derraɓe ɓe nangi ɗum ɓe nastini ɗum nder nokkure ɗo kam zaman men ɗo da yaati duuɓi capanɗe nayyi capanɗe jeego capan joyi bolwanten ɓe nastinimo ɓe tooñimo ɓe nastinimo nder dangayel ni ɓe maɓɓiti ɓe nastino mbaroga ɓe maako ɗacci mbaroga waala ɓe maako na rawandu de la ilaha illallah mbaroga nasta waala ɓe maako eltanga bo ɓe maɓɓi kap ɓe muñi leer ɗiɗi ha ɓe ngara ɓe ndaara noyi habar maako wayi ɓe maɓɓiti ɓe tawi ngeeloga ɗon moyta kosɗe maako yamsahu saaqay ɓe ngari ɓe mbimo yo wakkati ngeeloga ɗon moyta kosɗe maɗo aɗo jooɗi numa mbaroga wakkati mbaroga man moytata kosɗe maɗo ɗume numata aɗo jooɗi numa ɗo o wi oɗon numa yo cuuɗe man ɗo yewan mo nangarɗan na yewatamo ɗo siftora masail fil hadis huwa ma
rasulillah sallallahu alaihi wasallam huwa qimmatul iman kanjum to goddo huli Allah fere mo tagale la patkulan mbaro gaje goddo hulata do hulimo mo wi mbaro ga hulamo Allah takko mbaro ga mbari toke amuru wama kana Allah liyurjizahu min shay'in fil ardi wala yide je wulanno go Allah be taginge kanko on winge wula Allah winge tawul abu muslim hande ngami derfa odo do be pistimo na be mbasmo de mbiya mbaramo hodo wita mbare mo ton mbari mo wartan star taban be mana wolde men justa ya masaye to on mbani mo do yimbe gartan gida mo plus bay ni gida datal ma ko je o wi yimbe tabita derewol kaka o seño wi territoire yaman kam pat o fartimo ha o mari laamu ma ko kam patta o joro babal man abu muslim ta joro wallahi darabe muslim wa ingeno babum to dilli madinatu rasulillah wa man dakhalahu kana amina inna al-iman la yarizu ila al-madina inna al-iman la yarizu ila makkah ونفسي وتبي عمر ربي صحابه في مسجد رسول الله والله درابين دي ونفسي نرجلور دي من عمر وي النبي جو بينو دو goɗɗo tammi ummaako daga yaman waraamo ɗo to woosi goɗɗo heɓi ɗaɓɓitirimo o allah te o wiya o toranomo allah yaafanon fa innahu mustajabu dawa huwa abu muslim alkhawalani yadkhulu alaykum rajulun min ahli lyaman nde ɓe nafti ɓe ƴami habar maako e mbi nda habar maako a lesdi yaman kubar maako wari ɓe filoɓe ummi dagam toon umar wi alhamdulillahi alladi ahyani mi yetti allah on gaɗɗo ngendam am juuti hatta ra'aytu fi ummati muhammad shabihan bi ibrahim khalil arrahman hanji ummatore men ɗo wala bana maare yimɓe noon naaɓe annabo en amma allah teddini ɓe teddini ambiyawllah na yimɓe nani o mustajabu dawa nan go yimɓe nani annabijo mbiɗo mustajabu dawa o wala e madina o eggi wuro makko na yimɓe ngara jemma de ko boro sabbobo na hada musiba bil umma annabijo wi to goɗɗo heeɓi o toranake ɗum boɗɗum to heftimo umar ma wi mo toranam le o wi allah yahfirullahu laka ya umar umar min ahli janna amma nde yimɓe kefti teddungal maako ɗo eggi wuro man fayin ngam ta yimɓe nastinamo yide na bayigo o waɗana on duwa ɗo onon allah jabata duwa mon de ɓeydur allah fadilate allah famno en dina wallahi dina islam dina koye ka timmidir kalabka allah cenno to feesinani goɗɗo ɓernde goɗɗo faami ka o waaɓi te duniya wal akhira allah foondu en wastotirgo ɓe goonga hakkunde men ngam ɓe man hayru sankititto ɓe man jam sankititto a ummatore ɓe man allah teddinta en jippinana en hayruji dagam dow wurtina en hayruji ha ko ndemetin ha dow lesdi man bo o waɗa ngendam meɗen to alakhira bo kanjam woni aljannaji allah cenɗo allah risku en jannat alfirdaus innahu ala kulli cheyin qadir innahu yujibu almustarra ida daa o jaabotoɗo bo kala ɓi adamajo jogguitirɗomo toriɗomo bo pat allah cenɗo jaabotomo inchallah en tammi fistugo ko lutti hadisol man fi darsi alqadim hada wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'a tariqatahu ila yawmi ddin سبحانك اللهم وربنا وبحمدك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا إله إلا الله محمد